non amin jetton amin duwonon wonmo men mbawa yejjide o wi wonɓe ɓe mbawa yejjidde noon mi meeɗi joɗɗo jonde o meeɗi joɗade ɗo jonde Fuuta fof kadi ina hawri Fuuta fof kadi ina hawri almuɓe Fuuta fof walla almuɓe Fuuta fof ina kawri mbimi min o wiimo kanko so tawi Cheikh Oumar so tawi Cheikh Oumar Anne waɗi candidat présidentiel kañum gondanmi so waɗani kala mo wondi kanko gondatmi ko mbinomi hanki ko wino hanki ko ɗum o wi hande sana mo yoɓani so wona mo yoɓani e meɗen teddugal ala mo Cheikh Oumar wonnani mo moƴƴere kalen gonga ala mo Cheikh Oumar Anne enen kay neɗɗo Cheikh Oumar memen ɗum duppuɗo Cheikh Oumar nubben ɗum sabu en jiyani mbaɗande en moƴƴere e laawuji ɗi ha foti Cheikh Oumar hande noon e janggo fof ko wela fof yo won tawi tan wonko ɗum jogori wonde tawi tan wonko ɗum jogori won ko yiɗi fo yo won te wonde hay goto wi hay goto woto wi oɗon fof mbiyani oɗon mooli Allah ko kanko goto wi ko wela fo yo won onon fof jagge kunɗo o wi goto fof yo jaggo hunduko mum hay goto wiyani hay hunde kadi kala joofiɗo Cheikh Oumar o wodiri barke nelaɗo Allah barke Cheikh Oumar ma Allah halku ɗum barke Qur'an onon fof jagge kundude mon hay goto e mon wiyani hay goto e mon waɗani tal barakallahu o wi Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama ko Ceerno Madani wi ko Ceerno Madani wi ko fawi ɗum e junggam wonde fawi ɗum e jungo makko oɗon gandi mi wawana ɗum o wi oɗon gandi o wawana ɗum ala gandal mum o wi o ala gandal mum ala waliyagal mum o wi o ala waliyagal mum mi ɓalloraki noon Allah o wi kadi o ɓalloraki noon Allah oɗon fof son ndendi o wi oɗon fof son ndendi ɓuri on susde Allah o wi kanko ɓuri en susde Allah te mi wona dewowo te o wi kadi o wona dewowo Allah famɗude dewal Allah o wi kanko ɓuri famɗude dewal Allah on pawi ɗum e kono tawde noon on pawi ɗum e dow makko mbiɗa jogui khalifa kanko ne o jogui khalifa makko biyeteɗo Cheikh Oumarul Foutiyou o fawi ɗum e jungo mum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñagono Allah Ceerno Nouro Alhaji Moussa o wi eɗen ñagono Allah khalifa men Ceerno Nouro Alhaji Moussa yo Allah junnu balɗe ɗe amin yo Allah rokkumo cellal amin ngam horma annabijo Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rima demande ha joni famɗirede mawɓe o wi en puɗɗorima famɗirede mawɓe te mawɗo wona sara e leñol tawde noon aroɓe ɓe jogoru lamtade mawɓe ɓe Ceerno Mamadou Adama koye ɓen jeeya woɗɓe nen ɗo e dental ngal koye hen jeeya jaɓanen ɓe jiɗen ɓe nananen ɓe ɗoftoɗen ɓe enenne ñagoɗen Allah yo Allah rokkuɓe nundal e peewal haɓe pawa en e dow ɗo weli Allah ɗo weli nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam Ceerno Madani o wi Ceerno Madani yo Allah junnu gurdam ma yo Allah rokke sagu ma yo Allah junnu gurdam ma o wi oɗo Ceerno Mountakha Seydou Makki ko bamma ko kawma kono sa noddi ɗum hayso ko France ko woni jarana ɗum tajje biye ara sawnoma Ceerno ma wona ɓiɗɗo moƴƴo dañata ɗum mo wona ɓiɗɗo moƴƴo wawa ɗum dañde a alana ɗum fayida a alana ɗum gandal a alana ɗum martal ala ko rokkuma ɗum so wona ɗiggere ma e moƴƴere ma yo Allah junnane ha juuta
kala ko poɗaniɗa aɗa wawi kala ko poɗaniɗa aɗa wawi amin mbawi ko ɓuri ɗum amin mbawi ko ɓuri ɗum kono min jeɓranima ɗum ko neɗɗagal ma e needima e ɗiggere ma ɗum tan min jeɓruma yo Allah junnane ɗum amin ngam horma annabijo muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi jumanaɓe on jarama so tawi ɓe garani kam o wi so tawi ɓe garani mi waynima on o waynima en mi yaha kaso o yaha kaso ina welimo kadi kala memɗo cheikh oumar alhamdulillahi rabbil alamina seydi tall goto e men fof yo heɗɗitin anniyam hatmo o gonɗen e duwade ceerno oumar kelli yo duwa hatmo ceerno mamadou yal balla amin